Je dis tout simplement, directement, min, je répond en featuring avec Alves. Je répond min featuring avec Alves. Pourquoi? Le beat, par exemple, mo Abdoul waɗani mi, ɓurani mi 1000 fois ko beat mo DJ Khaled waɗata, woni Abdou Track. Le mix de Moussa oɗo ɓurni mix Sidi Kane. Pourquoi? Pourquoi a ala featuring? Pourquoi a revani featuring ma an e Advice? Parce que min hannde, min personnellement, to ngonmi ɗo, hay nokku mi yettaki. Mais par exemple, quand un gamin tan, de tout simplement, mo ala hay temps, so ari wi kam min mbo sohli ma e son, mi wannat ɗum. Parce que min, wonto ndewna mi yiɗa rewnude ɗon hay gooto. Hannde pour keɓa featuring, par exemple, e artiste tan, ma karkara. Non, yo clair. Pourquoi a ala rêve? Kedde, pourquoi a ala rêve waddude Advice? Waddude Advice featuring. Ko toon cohlumi, mi sohlani mo jooni. An, par exemple, an hakkunde ma yimɓe woɓɓe. Mi cohlumi hakkunde ma e Advice. Pourquoi a ala rêve o? Parce que je kiffe pas. Kifani Advice. Kiffa. Barke Allah, so mi mo waɗa ɗi, mo waɗa ɗum. Mboɗo wawi fiɗo son goto love. So mi dañi tan le qualité mixeur, le qualité tourno vidéo. Mboɗo wawi son ɗo. Micro professionnel jogui. Finom ɗo. Sohlay. Yo finom ɗo, finom ɗo. Jumi ɗo no muɗi ɗon. Amin, par exemple, hannde GDK, par exemple, so tout simplement, so mbiya, so mbi Kangam Boys, ɓe mbiya ko Akhlou Brick, par exemple, Mauritanie. Min wona Akhlou Brick Mauritanie. Minen kam mi Kangam Boys Mauritanie. Akhlou Brick, Akhlou Brick, c'est-à-dire, ay musique o. Min ƴaagani Akhlou Brick. Ay musique o wat, hannde musique, toujours wat couleur tan jalta heen. Mi wiide, par exemple, aɗa ɓaawa e côté gooto, par exemple, ko wiyatno hardcore en nden ɓe, comceeje mawɗe tan fakkuɓe, mbima hardcore. Ko on hardcore mental lay. Ah, on wadde kiwɗa ko style Advice? Non, mais an, ko Advice ngolon, on lay style. On jogui style. Kanko tan waɗi showbiz en fait. Mi wa, on jogui style. Joni, certes, ça va étonner certains. Pourquoi min je dis, par exemple, je rêve pas. Min aɗa ketto musique. Hannde sa yiɗi kam a nanta ɗum e musique kam. A heɗoto mi, a nanata mo e musique kam, te kanko tan kettomi. Keɗoɗa. Youssoufa. Jogui, kañum tan conseil men musique mum, mi heɗo ɗum, mi wona tranquille. Les Clash, les Nino en, les Booba en. Tawɓe. Joni comme si an a sohlani featuring e Advice. So mi wimo ya ƴeew holmo pitta ɗo featuring e o school uji ko ɗo. Hol school uji? Ɓoyɓe. O ɓurɗo darnade tan la nouvelle génération. Parce que min, mboɗo calcule vraiment. En fait, ko affaire enɗam jarta hen, en fait. Non, wona enɗam. A ñiwino ay les grands ji. Sohlani hannde kam dokkuma junngo pour poussa, en fait. Ay kamɓe, eɓe jogui affaire goto. Ɗum c'est pareil, ay hannde, a fiyat un produit, a yiiɗo un grand goto, yo walluma tout simplement, ay ko mbiyata max de partage ko. Neldu grand goto produit ma ƴeewa e partage. Ƴeewana ma ba, pendant ce temps, nde concentré partage produit des artistes étrangers, a yiyat ɗo hannde postil ɗo Instagram mum, Dip Doundou Guiss ne foti yaltin son. Pourquoi pas un frère artiste comme toi e nder Mauritanie a wawa waɗan ɗum partage produit mum? Pourquoi pas affiche mum, Dip Doundou Guiss hannde, Mister Cash en jalti weredi, ha yettima ha Booba. Saabi ɗum, parce que dimen ɗum ndini, ɓe naati hen partage affaire ji mumen. Hannde aɗa wawi fiide affaire goto dom, nonka goto men partage en. Parce que hannde go fof siga tan ko sa waɗini wuttum tan seehor. Hay goto ɓona wuttu moƴƴo. Ko fof pour muɗum to jooɗi ɗo sirani quoi, en fait. Ah, pour maɓɓe hay goto jooɗi, par contre, wonnam min, wallahi barkal, produit ma naata junggam tan partage. Tawi tan ko seri jiɗa mo waɗanma, parce que an ko poɗɗa ñaam ko a ñamat tan, min ala ko mbawmi hadde men. Neɗɗo ko foti heɓde e aduna mum ko heɓat tan. Mais affaire goto no woodi, yimɓe ɓe so mbaddani ni, oɗo musique Mauritanie toujours ko ni waɗata. Bro? Grand mo min rewi wadde featuring ko Snape, Snape GMP Sentinelle. Snape GMP Sentinelle. Yeah, pourquoi préfère ɗum noon featuring, en fait, on préfère hen featuring e Advice, en fait? Parce que amin kiifi affaire ji Snape. Amin kiifi affaire ji Snape. Mais est-ce que Advice, onon on mbaɗi pas goto pour yettade e makko, e pour ko coynoɗon e makko ha wasi yiɗ ɗum e makko, en fait? Featuring, ay, featuring ko kiifa jomum tan, mbadda mo featuring. Ay neɗɗo sa kiifani ɗum, hay sa wadde mo featuring a wonta à l'aise. Pour am min de, ko ma kiifa neɗɗo, nde mbadda mo featuring. Min Advice ala kala min mo. Disons que, parce que ko artiste, ko grand artiste. Kadi ko heɗom seeɗa. Kadi ko hay dara, mbeɗa heɗom kadi, mbeɗa heɗom, mbeɗa heɗom. So affaire uji makko ari, mbeɗa, so walla son uji makko aɗa yewtira ɗum combo ma seeɗa. So affaire uji makko ari, mi partage. Non, min ga, min a hooram son uji am, mbeɗa yewtira ɗum comboji.